Bismillahirrahmanirrahim. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktere men Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi min calmini goto kala inde muɗum e yettode mum. En jetti Allah en juuli e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo guila nde kon wodani kadi ko wodiri sababude mum. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo e saktere men Dakar FM. calminen ceerno men khalifa men eɗen gandi omo tawe toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal kanko e dendagal dental ngal kala e kuuɓal woniri ceerno Ibou Mar Thiene en calminiɓe kamɓe kala e kuuɓal. dendagal ko dillata e saktere men Dakar FM e gartugol Alaji Abou Ndiaye mawɗo Bassirou Ɓane Alaji Amadou Tidiane Kassé Alaji Baylo Sy Bokara Mamadou Guissé ceerno Mamadou Youssouf Sissoko Baba Mamadou Guissé ceerno Ibnu Marso dendagal ko dillata saktere nde kamɓe kala ɓe calminaɓe jurama. wonɓe to hôpital uji cellani nde Allah ɓeydata cellale kisal ha heewa hayni kadi wonɓe nder galleji ɓe cellani nde Allah immintaɓe heɓe jokka e haajuji mabɓe yaɓeɗa ngal ƴewde jikki jomiraɗo subhanahu wa ta'ala nde Allah newnata surare nden ko kalisaji kayitaji on joti jaam e cellal e kisal. dendal ngal ko hettoro saktere men Dakar FM guila e nder wuuro men teddungo Madina Gounass ha e guure seraji ɗe kala ha e dendal ngal ɗo sawtoji ɗi mbawi nanede kamɓe kala en mbiɓe bisimilla mabɓe e nder yewtere men andu diine ma waɗore kala e saaha so alarba heedi 21h ha 22h ɗo e saktere men Dakar FM taw noon jadata hen ko ceerno Hammat Diallo ɗon e legga men Sifaw noon ceerno Hammat bisimilla calmina bandiraɓe. bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. min calmini on onon foof min juurima on min dunima on min ñaguima on duwaw no ceerno Amadou Samba wini ɗemgal makko ngal woni ɗemgalam kono en mbawa darade ma ga en guinnani ceerno men hono khalifa men Cheikh El Hadji Ahmed Tidiane Ba tabatal hande to Dakar kanko e setta makko foof ene e hoore on ɗon setta ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar kamɓe foof en mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. calminama ɓe juurama kamɓe foof en duttitima ɗo kadi e yewtere men andu diine ma gam wallodirde hen saabu Allah inchallah. ko noon tigui jarama no fewi ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani tigui kono kadi paami taw toon to karalagal to ko Amadou Sow woɗɗani mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Niane taw to aya won nangue TV won nangane karalagal ngal ko Abou Thiam maccuɗo ha jomum. noon bandiraɓe jokken heɗade deftere men nde ganduɗa ko mo gaddamati isi yatti yadude ceerno Hammat Diallo ceerno hande o holon fanduna yoɗɗen e holngal damal gaddanta bandiraɓe julɓe. deftere men nde ɗo mo gaddimete no isi yatti nde waɗi ko dambuɗe 11 guila puɗɗiɗen ko damal gotal gaynuɗen hande eɗen naata e damal ɗimmiwal e ngal ɗo damal noon ko alhaali julde en ngal haal walla mbiyen calɗe l'islam ɗi 5 ɗum ngal haalata en mbino noon sen kaali hen ha en gayni siftinen asakal ngal asakal remru nde wonno koye zamanu mum gonɗen kadi memen hen seeɗa en mbino kadi namdoto fof kadi yo ngar hen noon mbino ɗen. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd. الباب الثاني في الصلاة وهي أحد أركان الإسلام الخمس التي بني عليها شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. ودمال دمي والدم دمود دفتر سبوي جون بين دن قوتال هنغاسي هدي سبو دمال دمي والنغال وهي ko julde ko alhaali julde kalten hande. bismillah. وهي نجول نون أحد كوغوتو أركاني تشالدي ولا بيا جوكلي الإسلام الخمس جويدي. نعم. سنكو دري الإسلام كودوم هوبيري تامبي دوم كو بيوجي جوي. نعم. ولا بيانتا كو تشالي كي وادي كو تشالدي جوي o kanji tambi ɗum saldo hen wotoro so manki tan ko hayanata l'islam o jawroto koye leydi la budde kanji fof ma kanji fof neɗɗo o qirroɗi nde wawa wonde julɗo. o wi allitino ɗin buniyo ɗi ganduɗa en l'islam ina maha alayha e dow mum holɗin saldu adino ɓurdu mawdu ndu shahadate ko seedade an ko woni fi la ilaha deweteɗo ala e dow gonga illa llahu sowona Allah wa anna muhammadan ayna muhammadu abduhu ko maccuɗo makko wa rasuluhu ko ñalaɗo makko. ndu saldu won addu hayna taw l'islam ko nduɗo longinte o haala wona o woni julɗo kayru kadi ma ndu ara piɓa ndu e nder piɓa konngol ngol e nder ɓernde ma gukkita e ɗemgal ma nde wona a woni julɗo nde mbawa juuloyde sella gaska sella koora sella kajja sella
kono so tawi konngol nduɗo so arani koko soki gonɗa ko boowal ala naatde l'islam mon kefere wiyata ko yo ar juula walla yo ar hoora walla yo ar waɗa naggam tawde naatan l'islam taw ceerno radiallahu taala no wiya ko soppaka e ngesa haalata kam remirte la budde soppe fitte ha laaɓa wiya beele ko guerte walla ko gawri eyi ndeke noon ngol ɗo kañum woni hoore fof joni noon ɗum waɗɗi en julɗo jibinaɗo e nder l'islam gila dañƴa duuɓi jeeɗiɗi sa debbo sa gorko nelaɗo yamirino jinnaɓe ma yo jamire ya juul gila e duuɓi jeeɗiɗi kono ko ekkitgol tan e wownugol juulu ngu ene gandi e nder 24 heures ko laabi 5 mbatta ɗum julde noon caggal konngol shahada tan julde ɓuuri tidde fof julde ne tiiɗi ɗon aɗa wonde haqqille ma aɗa foofa ala juula tan ko darde sa ronki jonde sa ronki lelde eyi madama hanti kam aɗa wuuri aɗa foofa aɗa jogui haqqille julde fawtakima wa ita e zakati e tottude asakal sa dañi jawdi ma wonɗo tolnoto wiyata ko nisabu sa ari ha ɗo naggam ne waɗɗi hen ittutta miskinen wa sawmi ramadana e horde lewru korka lebbi ɗi ko 12 lebbi 12 fof ñaam yarta wattude 12 ndu koora eyi ko noon wa hajji baytillahi l harami e hajjoyde suudu allah hormanteru wonande liman istadaa ilayhi sabila wonande on kattanɗo fewde mayru lawol holko woni ɗum aɗa selli aɗa jogui passement jahole gartol aɗa jogui jooɓari lawol ne holni aɗa jogui hattan on saaha ne waɗɗima so ala nde wonno ne jogui yimɓe woɓɓe ne ɓatti koyngal ne wawi yaade tawa jogui cellal ne wawi yaade ha jettoyɗa enen wonɓe ga hande ɗiɗo zamanuji hande ko ma keeɓa biye aleyde tour tawa kadi ne holni caɗele ngala toon sa yeehi a hulani fittande ma ne heddo e lawol walla jawdi ma ne heɓte tawa kadi aɗa selli sa yeehi aɗa wawi ko toon ko namdi ko aɗa wawi ɗum gollude to wonko manki hen waɗɗaki ɗiɗo calɗe l'islam 5 ko ɗiɗo goni ɗum wiyete diine l'islam wassalatu julde nde noon a'zamuha ɓuuri mawnude majji kanji calɗi 5 ɗi fof kono ko ba'da shahadatain caggal seedan fagoji ɗiɗɗi caggal seedan fagoji ɗiɗɗi jawti julde ɓuuri forde e asakal ɓuuri forde e korka ɓuuri forde e hajju o wi man aqamaha kala ngo ñimni julde nde on kay fagadde gonɗi aqama diina o ñimni diine kala mbo juulu mum tabbiti selli ko heddi ko baɗo ɗum sabi o dañat kulol allah timmugol so dañi jawdu askat korka so ari o hoorat so dañi ko yaari makka o yahat julde nde noon so nde laƴƴi ko heddi ko endetaki ni julde kam so laƴƴi heddi ko yahata ɗum woman tara ɗum woni o wi man aqama ha kala mo ñimni juulu ngo toppitigo no wirani on kam fakat aqama diine o ñimni diine sabi julde nde waye diine o kono hoore waye ɓandu ni eyyi jungo ne taƴa kono ma dama hoore taƴani an wawi tuggade jaaha wona eyyi julde nde ko noon so nde ñiiɓi tan nde foccima ko heddi ko foccoto so tawi nde heɓaki ko heddi ko endetaki woman taraka ha kala mo woppi julde nde fakat taraka diina woppi diine ha laaɓi joni noon woli wujubiha deftere nde noon no bonna o waɗi ko wolu tural waɗi kono ko masgal less woli wujubiha ene wodani baɗɗogol julde nde noon 5 shuruɗin sarɗiyoji 5 sarɗiyoji 5 ko ma ndenda e hoore neɗɗo nde julde nde waɗɗoma sarɗi goto so manki julde waɗɗakima hay sa juulana wiyetake e batte saldu adinu ndu al islam ko jabde allah taw ma joomum ara kay qirro wonde allah ko goto nela sa sallam ko maccuɗo makko ko nelaɗo makko o fiɓa ɗum e nder ɓerde makko o gonɗina o wukkita konngol ngol nde wiya yo juul kono ma dama mo woni kefere mo jattini to haalani ngol konngol fiɓani ngol ala sohlani komo juul eyyi ɗum woni la budde gona julɗo taw nde julde waɗɗoma wol bulugo e kellifuya la budde gona kellifa no julde waɗɗoma tawi cukalel julde waɗɗaki ɗum walla aqlu e jogade haqqille kangaɗo noddaka e julde so juuli sellani tawi waɗɗaki wartifa o e ɓamtade damil haydi won nifasi ɗum ko debbo jeyi ɗum debbo la budde taw ɗo woni ɗo o won dana ƴiƴam fiilayru o won dana ƴiƴam ɓesgu nde julde waɗɗomo kono tawi ɗo woni ɗo amo wonde ƴiƴam fiilayru julde nde waɗɗitima bo o totta tottugol ngol waɗne jippima tottugol ngol e joggol fof wonande julde nde o tottata nde waktu o yonti nde te o yoɓoyta so serto ƴiƴam he tawi noon koto banggue korka to ko tottude korka ka waɗɗaki kono yamirore hesere wonde ne aroyi ne yamiri yo yoɓoy korka ka eyyi ɗum woni wartifa o e ɓamtade woni iwde damil hayde ƴiƴam fiilayru won nifase ƴiƴam ɓesgu yataw o wondani hen somo wonde ɗeɗo ƴiƴameji julde waɗɗaki woppu wo huduru e tawede holɗum yontude wakti salati waktu julde kadi ko ne jeeya ko baɗɗogol ma yonta ɗo ɗo gonɗen hay goto wiyetake joni yo ummo juula subaka yontani la budde julde nde kadi ko mande yonta nde waɗɗo ko noon kadi wo tajibu noon julde nde ne waɗɗoro bi awwalil waqti waktu ne jogui
fuɗɗode ha hakkunde ha wartode joni noon ɗo waktu o naati ɗo tan o waɗɗima juulede ɗon kono noon ko wujuban baɗɗagol mo wassa an jaññagol so hoddirama waktude naata gila 1 heure 0 minute en koddiri ɗon waktu naatata waɗɗima koñona dago jaaha ha 2 heures juula dago jaaha ha 2 heures demi tino tan kam oto waktu o ɓenno kam to a juulani wujuban mo wassa an ko baɗɗagol jaññagol so welima juula aɗo arwande ɗo so welima gacca ha hakkude so welima gacca ha sakket kono tan yo wone waktu he kam sikki ala noon tawi ka goto ɓuuri moƴƴude ko arwande julde arwande waktu ɓuuri moƴƴude tawi noon ko dental julɓe ko nande tisbar ne yiiɗa ɓe dasdo seeɗe geeɓe kadi ne yiiɗa lelne seeɗe eyyi ko tawi tan ka goto so waktu yonti ɓuuri moƴƴude ko gadduɗa juula gila to arwande ɓe kaala hen ko nande neɗɗo jaggaɗo no jogori warede masalan amo wari neɗɗo walla amo zini tawi ko cangiɗo hande omo jogori warede waktu naati o warite ko waktu tel hedde wattande waktu ne waɗɗi o juula gila law gila suwa warede wadde waktu o naati so welsindima ha o waasi julde ha to wattande to o warama kisa taw juulani ko jogorɗo namdede waktu o wa amma aɗa selli hay batte heɓanima ne dagui juula hoore waktu ne dagui juula hakkude waktu ne dagui juula wattande waktu en jino mbatten ɗo ni juma o en jooɗoto ha wattande waktu to toon juuloyten to sakket to mo anda fof sikka mbata mbaɗɗen koko fewani taw ala ene selli no feewi fof ko nder waktu he woni e yimɓe pando kono kala no juula kam koye nder waktu juula ko sakket tan juula woɓɓe noon jiya juula hedde hoore ga woɓɓe jiya juula hakkude ga fofo ene yaaji inchallah o wi noon faman jahada kala mbo yeddi wujuba ha baɗɗogol julde biɗo julde waɗɗaki fes aw shay'an walla hunde min wajibati ha e baɗɗiɗe julde o julde waɗɗaki tan wona gonga kala biɗo julde ne waɗɗi haalani gonga neɗɗo ummi tan wi noon yalto volontaire tan wi ni walla o wiya ha julde ne waɗɗi kono noon jaggude koppi kam waɗɗaki walla julde ne waɗɗi kono sujuddaji ɗiɗi mbaɗɗa ko sujud goto waɗɗi andi o yeddi piyos e piyosaji julde aw shay'an walla o yeddi hunde min arkanil islam tal islam joyɗi alhamsere joyɗi o julde ne waɗɗi kono korka meeɗa waɗɗade o yeddi ɗum wona ay fof hono kanko oɗo jeddude ɗeɗo gueɗe o kafirun ko kefero ko wonti kefero murtaddun ko jartudinɗo ruttitima e keferagal holno waɗante joni yustatabu ambo tuubine salasata ayyamin fodde balɗe tati ambo ɗahe ambo funte ambo beele yo artu e l'islam yo ara qirro ko yeddi ko fa in taba so tuubi e nder balɗe he bisimillah o daɗi o sowi wa illa so tuubani ɓutila o ware o silama taƴodane nde te kadi ko kefero o ubboyte koto ganale hefereɓe o ronetake e mbiyannoma koriji makko donatamo jawdi makko jeyɗum ko baytal mal kees julɓe jeeyi tawde jartude ni kono koriji makko kam hande o taƴodire mumen saabi julɗo e kefero donodirta kono julɓe ɓe foof ndendata donamo tawde ko kefero waman aqarra on mo qirri bi wujubi ha e baɗɗogol julde biɗo julde ne waɗɗi kono noon wamtana o hatti wono sali min fi'li ha e gollude julde yonti yimɓe paye julde on juula kanko sali julde wiya an kaade ko hanma julde o yimi juulani mata julde wona ko waɗɗi oy wallahi ne waɗɗi i joni noon mi juulani hay takkere juulani tan oɗo untudira o fandama ila an yabqa ha heddo min waqtiha e waktu mayre ad-daruri luriyanke o waktu makko andi waktu waɗi ko ɗiɗi cuɓaɗo e mo suɓaka joni o muñanta waktu cuɓaɗo ha ɓenna waktu luriyanke o ha heddo fodde kada juula darde wotere tan o ɓenna ha laaɓa so rutta so jaɓan julɗo ware eyyi ko noon ay oto ko balɗe tati muñante ha heddo tan fodde kada juula darde wotere tan nangue muta so ruttaki o ware wona o amma oɗo noon biɗo julde ne waɗɗi andi o ko bonnedagal wondi o to ko kefero oɗo ko julɗo bonɗo ni tan o wiyam julde ne waɗɗi tigui mi juulani tan on tudoro o fandanama ila an yabga ha heddo min wakti ha e waktu mayre kayde julde nde ad-daruri yo lori yanke o miqdaru fadde kada juula raka'atin darde kamilatin timmude on saha so ari o jaɓi on saha o juula o sowi so jaɓani on saha o ware on fa illam yusalli so juulani ha nden ɓutila o wardama bi sayfi e silama o ware silama taƴodande kono noon haddan koye hidde ko kuugal tan oto wona kefero de sabi omo qirri juulu omo jaɓi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah wi tan ko juulan ko bonnedagal tan woni joni noon ko dañde nde rema ko bakkat makko ittama bakkat o iwi kono noon wo yusalli ene juula alayhi e makko gayru mbo wona walla ɓe gona ahlil fadle yimɓe ɓuural wassalahi e moƴƴere oɗo baɗo ni saliɗo julde eta enda ha wara tawi julde ne waɗɗi ne qirri tigui ne waɗɗi sali julde tan o wara ko julɗo
kono noon moƴƴuɓe juulatamo eyi moƴƴuɓe juula hay son tawa juulatamo holko juulatamo yimɓe gayiɓe holko saabi ɗum ko yimɓe wuurɓe ɓe ko ɓen gone gufede ha ganda la ilaha o de waɗi ko bonni ceerno nin ɗo jooɗi hay hunde jagga ɗum tan wasa juldemo la ilaha kono o de waɗi ko bonni beele yimɓe mbawa woɗɗade gollal ngal mbasa wadde ɗum kono sinno wonano ɗum moƴƴuɓe tigui jultam saabi ɗum yaltinani mo l'islam kono noon waɗirani ko zajaran li gayrihi ko gufde yimɓe heddiɓe ha mbasa tellade hen hay goto men yiiɗa addude mayiɗo mum joƴƴina ceerno hen jooɗi hay hunde alda e gantu tan wiyami juulani mayiɗo ma hay goto yiiɗa ɗum wona a yiɗna ɗum hoorema yiɗna ɗum bande eyyi ɗum sinno wonano ɗum kanko oɗo ko moƴƴuɓe tigui juulanoma eyyi kono sa wiyama yimɓe gayiɓe e julɓe ko enen gone gufede ha mbawen rentade arde ngal ɗo gollal o wi juulatama moƴƴuɓeɓe ko yimɓe gayiɓe juulata wona kadi wo yudfanu amba ubboye fi magabiri e genale hono berɗe al muslimina julɓe saabi ko julɓe ay oto mo gaƴiɗen haalde o ko kefero biiɗo kañum juulani julde waɗɗaki état enda muñana balɗe tati waɗa on ko kefero tan on kay lottake jultake ronatake ubbitake e genale julɓe wa amma oɗo noon ko julɗo bonɗo niidi so waɗama ubbitake ko e genale julɓe kadi wala yuɗmasu melsittake qabruhu yenade makko won konnguɗi biyoji oɗo julɗo so ubbama ande julɗo gabri ko watte ɓolul ha towa ko teddugal sabi kala nde garɗa jiiɗa gabri a rokka ɗum respect mbiyata ko neɗɗo waɗa ɗo sa ari a andata ko neɗɗo woni ɗo jogota ko huɗum won wiɓe oɗo neɗɗo gabri makko ki yo fonde tan yo fonde leydi he mbiya ala ko yimɓe heɓoyani toon de kanko ko bonɗo ni tan kono ko julɗo dande ko rema ko hanti o laaɓi eyyi ɗum noon gabri ki wattake noon yo gabri makko yo nando gabriji heddiɓe won ko yiɗi haalde eyyi ɗum noon woni o wi wala yuɗɗuma so melsitake holɗum fondetake gabri makko kiiɗ fondetake leydi o wi noon wala yuɓtalu o wardatake bil fa'itate julde fatinde neɗɗo mo ganduɗa amo rewe waktu hanki walla he canki yimɓe fof tini takkosan hanki o juulani walla gueƴe hanki o juulani o wiya yo yoɓo yo yoɓani gaccide mo e Allah wardatake ɗum neɗɗo wardatake ko waktu joni o sali julde kono waktu jawtuɗo o yo yoɓani bisimilla kanko e Allah gaccide mo oto mbiya on kadi kuugal gongal ne ara duuɓi jeeɗiɗi ha jeetati ha jeenayi fof ko yamirde tan ɗum tan yamirɗa so juuli bisimilla